بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله مرة ثانية. نجتا الله eden bo jetta Allah dendangal yeɓoɓe sen Jamil TV gandanɗa hoore eɗen hen calmina kadi lawol ɗimmol jinnaɗo meɗen Alhaji Amadou Dia to Sangalkam e neniraɗo meɗen sohna Aminata Deme ala kulli hal e directeur Jamil TV eɗen ɓe calmina eɗen ɓe juuro Oustaz Salif Dia en calmina dendangal yeɓoɓe Jamil TV wonɓe e nder leydi he yo bowal leydi eɗen ɓe mbiye assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal ɗum eɗen kontina ha joni eɗen garta e émission mo mbaɗeten o chaque alhames ɗen e njuulu mana yani assalatu wiyama ko to Allah farli ɗum ko to dow asaman min khayri wasitatin ko alda e ha joni e jottinowo mana wasida woni antenne peut-être woni jahowo e hakkude he won noon min fawqi sab'i samawati njuulu umudu din ko e dosgal njuulu ko dosgal e diine ha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina wiya man hafaza ala salawatil hams kala denɗo mana waktuji jowiɗi kala denɗo ɗi gadduɗa ruku'u hunna wa sujuda hunna wa mawaqitihinna gadduɗa ha joni nangugol ngol koppi rukuuji ɗi yo sujjudgol ngol fof gadduɗa ha timmi gadduɗa kadi waktuji ɗi mbaɗɗa kadi wondeno ɗum ɗo de ko haqqun ko haqqe min indillahi immorɗo to Allah tabaraka wa taala nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala baɗɗoni e wallu njuulu tan dakhala al jannata o nata aljanna aw qala wajaba lahu al janna. njuulu ko hunde mawde ha gandanɗa hoorema ahlu sakar en ƴettanoɓe ɓe nanna jeygol biyetegol ngol sakar nde ɓe namna ɓe mbiya ma salakakum fi sakar holko nanni on e ngol ɗo jeygol ibadatuji ɗi eɗi kewi ɓe mbiyano wondeno min kajjani ɓe mbiyano wondeno min koratano ɓe mbiyano min tottirtano asaka wala kulli hal holko ɓe mbino qalu lam naku minal musallina ɓe mbino minen nde min juulata kono ayi neɗɗo noon sa woni mo gandanɗa hoorema a wiyama addanama hunde mana joni a addanama ko wayno lepte aɗa wawi ya ha kala goɗɗum ka namnaka sabu ɓe ponno wiide tan qalu lam naku minal musallina non ɓe mbi tan ɓe pota ɗon kono ala nde wonno njuulu ko hunde nde ganduɗa hoorema ko kayre woni fondoma kala diine so moƴƴi fof moƴƴi kono ala kulli hal so boni fof boni sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi awwalu ma yuhasabu al abdu yawma al qiyama as-salah fa iza saluha faqad saluha al amalu kullu wa iza fasadat faqad fasadat amalu kullu so juulu moƴƴi tan fof moƴƴi kono so boni fof boni
waddi ɓen nananoɓe jeyngol biyetegol ngol sakar nde ɓe mbiya holko nanni on ɗo ma salakakum fi sakar, holko nanni on ɗo? ɓe mbiyani min kajjani, ɓe mbiyani min korani, ɓe mbiyani ha joni min tottirani asaka. Ala, holko ɓe mbi? qalu ko ɓe mbi lam naku min al musallina, minen de min jiyanoka e juuloɓe. lam naku min al musallina, non ɓe mbino. walam naku nut'imu miskin, min ñammintano miskinoɓe, ɓe pawi hen ɗum te ɓe namnanoka ɗum. walam naku nut'imu miskin wa kunna nakhudu ma al qa'idin, ɓe mbi eɓe jadanno e saysayoɓe, eɓe jadanno e bonnoɓe, eɓe jadanno e fofen. ɓe gandanɗa hoorema ɓe kalani e Allah, ɓe kalani e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ko ɓen ɓe jadanno. ɓe mbi wa kunna nakhudu ma al qa'id, ɓe ndewti hen e ko ɓe namnako, ɓe namnano holko nanni on, ɓe mbawno wiide lam naku min al musallin tan ɓe pota ɗon, kono ala, ɓe mbiyani ɓe potani ɗon. ɓe mbi wa kunna nakhudu ma al qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, min goni mbiɗen jedda ñalawma darga, min mbi ñalawma darga ala, kala mayɗo tan gasi, ko noon ɓe mbino. ni e ɗum ɗon ɓe ngoni, e ɗum ɗon ɓe ngoni hatta atana al yaqin, ha mayde arani ɓe, hatta atana al yaqin, hatta atana al yaqin. Allah noon tabaraka wa taala wi tawdi ko noon fama tanfa'uhum safa'atu safiina, ɓeɗo de tefoore wawa e maɓɓe hay dara dara dara. holko addaniɓe ɗum ɗon fof noon? ko njuulu, ko njuulu. nden noon wala kulli hal, njuulu ko hunde dañde solo. ha nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ina wiya kala denowo waktuji jowi ɗi, Allah waɗaɗema annore mo gandanɗa hoorema, o waɗa ema peewal, o waɗa ema deƴere, fof ko e njuulu. sabu njuulu ko kañum woni ko gandanɗa hoorema, sa ñiiɓi e majjum tigi rigi tigi rigi, ɗum yahat ha ko kañum daroto e hakkundema e kala ko ina bona, ko kañum daroto e hakkundema e Allah. nden noon wala kulli hal juulen, sabu Allah tabaraka wa taala wi inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta, mana njuulu e julɓe koko farla e julɗo yo waɗɗu. njuulu noon ko hunde ganduɗa hoore man, neɗɗo sono no waɗa ina foti andude holko taki ombo juula, o tottira. sabu njuulu ina heewi, ina waɗi sarɗoyeji gonɗi hen, ina waɗi farillaji muɗum, ina waɗi sunnaji muɗum, ina waɗi mandubatuji muɗum, ina waɗi mustahabbatuji muɗum, ina waɗi fadailuji muɗum. ɗum ɗon fof noon wala kulli hal julɗo ina foti wadde feere ha anda ɗum, ngam o wawa so darima omo tottira farilla Allah o tottiramo no Allah yiɗiri ni. andi heewi juulowo, so juuli ha pari tawa njuulu ngu rawani lawol, wona sujitaji ɗi timmi, wona farillaji ɗi timmi, wona jonde nde timmi, so juuli ha o pari, julde nde nangete nde tagge comme no sajade taggirte, wedde e makko, julde nde wiyambo dayya akallah kama dayyatani, yo Allah yeeɓama no jeeɓorinoɗa kam ni. nden noon wala kulli hal bandiraɓe, neɗɗo yo fonku njuulu, sabu neɗɗo sa fonkani njuulu, la siyama juldude e dente, la siyama juuloyde jakka, a juuloyta e jama,
janngo e jam gaddeɗaa ɗon lelnaɗaa e yeeso jama hade ma toon lelna noon tinno aan biyaaɗo o ka juulɗo so waɗi tinnoɗaa e njuulu ma pewna diine ma ngam sa addama ɗon janngo julɓe hono ma mbawa daro ceedo e maɗa ko selli ko Allah ina jaɓa ko malaikuji Allah ina jaɓa ɗum wona maluma nanneɗa aljanna wa ala kulli hal asaka ko saɗa dañi aɗa waawi Allah tagma ya waɗɗum hajjoygol makka ko saɗa dañi aɗa waawi Allah yamirma ya wat sa wawa o jippimama asaka saɗa dañi aɗa waawi Allah yamirma yawal sa wawa jippimama korka saɗa waawi mbaɗa Allah yamirma sa wawi wawa jippimama kono la siyama juulu kam a waɗat tan wala kulli hal a waɗat tan sabi nabi sallallahu alaihi wasallam lelima ha tampi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين